Alladali ene onon be gomdin be afata to mauna e on tanjini an yu'minu lakum wonde be nafiqibe be hefiraɓe be gomɗinayi on ɓe hooloto wotaon sikku ɗum mo gomɗinali Allah hoolaki Allah hoolotakoma wa gad kana gomɗi laati ke fariɓon fedde go min hum maɓɓe kamɓe alyahudu yasmauna hiɓe jento kalam Allah kongol Allah ngol jento ayaji Allah ɗen no jange e deftere Allah ɗen no jange thumma yuharrifuna rifti ɓe waylita ɗum ɗon ɓe sansa ɗum ɗon min badi ma aqaluhu immorɓe ɓawo no waluri non few ɓe sansa ɓe itta iplace mum ɓe sansa no ɓe naniri non ma no ɓe yiiri non womta kamɓe alamuna ɓe andi pellete ɓe sansu nani ɓe henduri e mo hulali Allah suusi Allah sansugol kongol Allah ngol ko kongol magol e haadi ma ndin o hunnata ko ɗum o ronkata sansude o wa ida lagu lladina si ɓe hawri e ɓen amanu gomɗinɓe siɓe fotti e gomɗi gaalu ɓen amanna men gomɗini ko enen hunde rootere nden hara ɓe fenayi wa ida kala si weddudi baduhum yoga e maɓɓe ila badin faade yoga galuɓe inna atu haddisunahum e on yewteɓe bima fatahallahu alaykum konko Allah udditi e dow mon konko Allah faamini on liyuhajjukum bihi fiyoɓe wengir on ɗum inda rabbikum nokka jommum afala taqiluna e on haqqilta ɓe wi indiranna ɗum hakkundeji maɓɓe Allah dali wala yalamuna ɓe anda anna Allah wondeno Allah yalamu ma andi ma yusiruna konko ɓe surata wa ma yuluna konko ɓe feññinta wa minhum na maɓɓe ummiyuna humen binneɓe ko wiyete ummi ko adema wata windude wata jangude ino maɓɓe toon humen binneɓe la yalamuna alkitaba ɓe anda deftere nde few illa amaniya ɓe jokka si wona yela wa inhum ɓe wonali illa yazunnuna si wona eɓe sikka fo waylun bone wodani lilladina wonande ɓen yaktubuna alkitaba windirɓe deftere nde mbi aydihim juuɗe maɓɓe ɗen tumma yaquluna refti ɓe inna haada ɗum ɗo min indillahi ko immorde ka Allah liyashtaru bihi fiyo ɓe wattete ɗum samanan galilan coggelel fandungel bone wodaniɓen qur'an filliti fa waylun lahum bone wodaniɓe mimma katabat immorde konko ɓe windiri aydihim juuɗe maɓɓe ɗen wa waylun lahum laabi tati bone wodaniɓe mimma yaksibuna immorde e konko ɓe faggiti fotono Allah inna waylun lahum bone wodaniɓe nde wotere yoni naferema waylun lahum bone wodaniɓe laabi tati latinoke alyahudaɓe goo hiɓe sansayno ayeje ka tawrata ma suratuwol layle ma ɗerol layle kala ñawore tawde hawrodira e faale maɓɓe on ɓe monta ɗum ɗon ɓe ƴetta juuɗe maɓɓe ɗen karambol ngol e daha kam ɓe winda ɓe rampira sila ayeje Allah ɗen on caria mo ɓe faalaɓe monta caria Allah o alyahuda hino hulɓini ɓe dari kadi ɓe inni hoori ɗum wa gaaluɓe ni lanta massanam nar mena yeyte memataman illa ayyaman sowna ñalɗi ma aduda tan kontaɗi ko ɓe fandi ɗin ñalɗi kontaɗi ko balɗe capannayyi ko ɓe rewi gaari ndin kon wo kamɓe ɓe mara bonnere kawre leydi ɗo sownaɗo si Allah yaafike ɓe ɗum ɗo ɓe natta yiide so yaafake ɓe ɗum ɗo awa haray kamɓe ko ɗum ɗon ɓe mari ko ɓe naata yiide e e hoore ɗi bonnereji maɓɓe ɗi woni wadde ɗo fo ɓol wiw ɓayi ɗum wiide on natta yiide sowna ñalɗi kontade attahadtum e on jogiti woni indallahi ko Allah ahadan ahade wi mana ono e Allah hiɗon haldi ɗum siñi ɗum falan yuhlifallahu hara Allah firt yuhlifallahu hara Allah firtata on hada wahadi makko ndi am taquluna ka an wolay tuni ala llahi liba e hoore Allah ma laata alamuna konkon anda bal ɓe wolay tuni ɓe liba e hoore Allah bala ko fenande konko ɓe woni wolde man kasaba kala faggitiɗo sayiyatan bakkatu wonɗo wo wonɗo ɓiɗɗo annabi ɗum huɗaɗali ɓeygo annabi ɗum huɗaɗali ko goɗɗo daɗata wa ahatata bihi ha huɓitimo kala faggitiɗo bone ha huɓitimo bimana ha o muti khati'atu e bakkatu makko fa ulai karay ɓenno asabu nari ko ɓe woni yimɓe yiite nge wonɗo wo wonɗo kainan man kana hum kamɓe fiya kandir yiite khaliduna ko ɓe luttata yallah dande walladina ɓen amanu gom yo amilu salata ɓe golle golleli moƴƴe ɓeen ɗon kadi wonɓe wo wonɓe en yaali ɓeygo firawna la'anatullahi nene asahino naata aljanna he kala gomɗin ɗo kadi golle golle moƴƴe wonɗo e wonɗo ulai ka ɓen ɗon ashabul jannati woni yimɓe aljanna ɓe humɓen ɗon kadi fiya ka nder aljanna khaliduunani ko luttinte wa ida akhadna ante tumande men nangono mithaqa bani israil ahadi bani israil min inni la ta'buduna wa tawrew illallah si wona allah wa bilwalidaini yumma mon e ɓen mo hisanan moƴƴe maɓɓe goɗɗo e ɗofto yumma mon e ɓen mum o ɗiggana ɓe wa dil qurba jomiraɓe ɓattodiral ɓen kadi ka enɗan e jomiraɓe ɓattodiral ɓen kadi ka kawtal ɗigganeɓe moƴƴeɓe wala yatama yaletimaɓe ɓe foti ko musidɓe fotina musidɓe andi o ko aletimaji moƴƴe e makko wal masakine e miskinaɓe ɓen foti ko musidɓe fotina o musidɓe moƴƴe e maɓɓe wa ɓuulu linnasi ko raɓɓiɗi kon wiyane yimɓe hiditiɓɓen foof husunan konngol moƴƴol kafirgol o aya ɗo mawɓe meɗen ɓe maaki en tant que moƴƴu kano woli woodi wota bonka wowle mi laaɗo maaki nokku goo e almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi ko wiyete julɗo ko mo julɓe ɓen daɗi bone ɗenngal mum ngal e bone juuɗe muɗum ɗe
بنا ما كنا كوكو كان من لا من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليقول خيرا او ليصمت ها كلا تاو انو غوم دي الله غوم دي يلا نسكتين دي سو لا يقول كوم جما يودي بما كنا كوكو من سمات نجا اني كلا دي جدار يو مالي راي او دادي دونك راي ابن ادم سيكو ييو او جوكو تو هندو كو ويل كو سيكو يو مارسي سيكو دابو لام او جوكو تو هندو كو ويل كو سيكو يو هيبو siko kala ko dabbe te ko won wowla no yimbe ben bondo e mo juldo e kefero kala mo fottoda wowla mo hala welka ya akhi a hettay mo ko dum woni politique wandi ay so yalla subhanahu wa ta'ala dali wa ma farratna fi hadha alquran min kulli shay hunde men accale der de qur'anare ko ya fam pigi ni fo no der waage musallata ni be julde monde watu zakata itto zakaji zakka jawle monde eh di gangol yumma e ben dofto allah subhanahu wa ta'ala yuden wa ta'arrusi wa na'alla bil walidain ihsana mum bem mo doftebe digganebe ko didi didi jidi woluden din non e ka darsu me en aranoto he e kadi nyibe julde mon de itton zakka dido didi dido nay dido jeego kala kon huuda accuda kuma haray ko hala wonda summa tawallaytu muriti huccuto don illa qalilan sona se daabe min kum modon antum tay onon mo do nay don durno wa ila khadna ante to mande men nanguno mi sarakum ahdi mon de men inni la tasfikuna wa ta'un hibbude wa ta'rufude dima akum gige mon ne duoni men inni on wa ta'un wartidir wala takhrijuna wa ta'un yalti anfusakum hore mom min diyarikum ittakum ko galleli mo subma agrartum retti irriti don don jabu don rekonisu don wantum tayon tashuruna idon sedi wa don hon don subma antum retti on tigi ha ulai onon do tigi al yahuda be men halde jitta ko tuluna tayon wartidir anfusakum hore mo wa takhrijuna idon yalti na fariqan fedde gomin kum e modon min diyaay mi to galleli mabbe tazaharuna walli biro alehim e hore mabbe bil ismi ka faggeta gol bakkat wal udwan e ka jaggutugo way atukum si be aro on non usara ko be nangabe to faduhum sottom be non joni yurmi non be eh ha de faggata sakkundu sakkutu non faggeta no hore mabbe eh mayru wa huwa dum muharramun wa ko harmu dum alaykum e do mon kon won no harmi na sottu gol be gol ko rada gol be gol ha be ara ko be nangabe dum ko harmu dum e hore mo ikhrajuhum yaltingol be gol sifano yi oton do la meme chose yi on do nation sini eh ini yon HCR hino yaha na bana rufi se be basiji ka be hoda na bana be nyameteji na bana be lekkele wona hibe moddi be mo ya perro bel be radi be ben ka galleli mabbe wari mawbe mabbe wari mawbe mabbe nene goto mabbe ko ben kadi ini yon HCR on nation sini edin comité international ji ko ben tigi jonni be da arm be be lankinde sare be da dogino ye eh be ha non e nati yaagal e filmugol e televisugol e arestirugol wona kambe hibe moddi be feewi sibe moddino be feewi be akki dayno koy pay koy enene mu harabe jonnali wobbe go arm yehi waro yi beedo ko dum tigri woni ko feewndi den do kadi enen kadi feewndo donc awa etagol wada politique jonna wobbe go arm ara lanke sare den dum no harmi eh bakkatu koy boto don ko nutidi buri koy non joni rada koy e der den sare pay koy e mawbe yummiraabe eh bakkat koy boto don kon no tidi buri baraji ko heboto kon yiltita gol jukkintina non be rada be do nyameteji e lekkele watte yili eh apatu minuna e on gomdi nabi ba'dal kitab yoga e defter ne watakfuruna yaddan bi ba'din yoga wala take qur'an ko ya gomdi mo fu sunna ko ya gomdin fu famaje za kon don joddi man yefallu dalika kala huudo do min ko mo don hidon sikka illa khizin soda wirtere fila yati dunya ka gurdan aduna ala joddi sona wa yawmal qiyamati nyande darangal yuraduna ko be rutte tebe ila ashaddi al adabi fa de kaburi bonde lette wa mallahu allah wa nali bi ghafilin ko wel sindi do amma ta'maluna ko on ngollu de kon wande jangino dun nanen e filliti kadi allah wa ko wel sindi ko on de ngol de konde dare penale ko yimbe fende dare jamfaji dare eta do ita dare piratu gol eh marchandise ji eh dare wujugol bidi se gouvernement goddo no wada ministre ma gouverneur ma dum secrétaire ma dum préfet dare ko yimbe no huude e jam faaji dare ko maçon joni wujude e siman patron mum dare ko ministre joni wujude pointi e tol patron mum dare ko sonna joni wujude dépense modi mum a kon ko don huude wa mallahu allah wa nalbi wafin ko wel sindi do amma tam kon don golude kon o nangayo ulaika alladhina kubayyin bi ishtarawul hayata ad-dunya subi be ngurdan aduna ben bil akhirati la haram kambe be ni tabben no wuri den eto den no wuri den la haram wadi wo ko ben fala yukhaffafu anhum kala wa'id be no kala comporteur be no wi yo aduna on welutu tabben no wuri den tum la haram on wadi wo ben kala wa'ir be non fala yukhaffafu anhum hoyna no itake bel adabu lette den nyande dar ngal wala hum be onal kadi yunsaruna wallete be musibi yul
ولقد آتينا موسى غمني مكنا موسى الكتاب دفتر وقفينا من لنتين من بعد با مكو برسولين لا بدود به وقفينا من جوكنتين من بعد با مكو برسولين لا بدود به وفيك واتينا عيسى من اوكي النبي عيسى ابن مريم بيد مريم البينات وجاج فينيو دي ويدناه من تيتن لم بروح القدس روح لا بدون جبريل امين الله دال افا كل ما جاءكم ايتما كلا دي رسول نلادو ثم كلا ادني ان نلادو بما لا تهوا انفسكم omma welata on kawonke jimo istakbartum o mawnintina to e gomdi ngolmo e tuma kala ari on nelaado mo welata on kawonki mo dulle wona ko welata on kon Allah darata inna Allah ya'lamu haythu yaj'alu risalata ko Allah ndi on to watta nelal makko gal ko mo fala o on elata e modon ko wajibe e modon doftagol won do won do nelaado e mon e non tuma kala nelaado ari on tay welata on kawonke jimo istakbartum o mawnintina to fo farigan fedde go e mabbe kambe ne labben kaddab ton fenno o farigan fedde go tago tuluna on waray onon ko ni waado nani hana wayede o galube enni menen uluguna berda men ne wulfun ko heewde waaji al yahuda dari halani dum ne laado wodi kadi won be darade wolana dum waaji to ben karamo ko ben fen do goy ben amene abraham en jangu daga gadina men jibina awolanta men ko men anda na to bani men ko dun non en tashabahat ulubuhum tashabahat qawluhum ko ngodi mabbe din ko gotum berde mabbe den ko gotum ko dun do be al yahuda dari no wala nelal menen berda men den no heewi waaju awa ta men waajade Allah dal balis ko ni berde mabbe den heewa waaju la'anahumullahu Allah hu diri be yonde ko fulum sabu kafiran ka ko mabbe go fa qalilan fa di ma yu'minuna kon ko be gum en walamma ja'ahum tuman de arno be kitabun daftara min indillahi irunde ka Allah musaddiqun tay ko de gonginde li ma ma'ahum eden won defte won de ka mabbe di won tawrata injil wa kanu bi latina wa kan bi al yahuda an nasara min qabl qad yastaqihuna hibe lando tono hibe uddi to rayno ko don hibe lando tono ala alladina e do ben kafaru yeddo be mana hibe lando tono quraish makka ene e bobo jibina ka hakune mo wietede muhammad bobo jibina ka mo nga wietede muhammad tay de jamanu ne ladu ngum battino tay sono kala be rayno be lando dun heferabe be makka falamma jam jo non tumande arno be kambe la yudan nasara ma arafu konko be andino tande defte mabbe kafaru bi be di mana ande nela do jibina no nela be dari no be yeddi mo modi falanatu llahi kuddi allah di woni alal kafirin ay hore hefera ten di saboni mashtaro bi konko be watti di dum afsan wonki ji mabbe di an yakfuru de be yedda tabi ma anzal allah konko allah jippini tayle nawati be anda ko bokay be andi bako yan kaka bewre kan ganyanandi fi hundum ayyunazzil allah fi allah me jippini min fadli immode bural makongal ala ma yasha e do ummu yidi jippinde min ibadi e hore jiya makko ben immode jiya makko wona e hore ummu kambe be yidi baytum jippina ka e hore mo be yidi kambe ko dum hadi be jaba tayle allah ko e hore mo yidi on o jippinta fa ba o be rutto di gadabin e tikkere ala gadabin e tik e do tikkere he walil kafirina nodan hefra ben adabu lete muhinun hoynede be nyande tangal yalla dande wa idha gir lam sibe eta ma aminu gumdine bima anzalallahu kon kala jippini dalbe na nu'minu menen meden gumdini bima anzalallahu kon ko jippina e hore amen dunno gayna ni men wa yakfuruna be yeddi bima warahu kala ko yutiri bawo dum tawile kon ko be yeddi wa wala budun ko gonga qur'an o saddigan ko de gonginde li mama mede wonde kamabe ullando be aba be be gomdini tawrata ay dum be fene kon ko be yime den gomdini kon ko jippina e horam fene sede ullando be gallam dal do wiube falima ta butuluna akon dum waran don ambi Allah e annaba be Allah be kan fala wi den o windi ka tawrata e kan jila e annaba jore min qabilu qadi in kuntum sallatike mu'minin e don gomdini de modi ando do man waaw ma wirtude sare na ke makko anna sara be be yudon de wayi annaba be ko goddan dajel de yi en e yi e tafsir gi nokko ko si selli nyande go nyalande wotere be warno annabaabe cappande jeedido e der nyallal maadum annabaabe guluuje jeedido e der nyallal gotal ko be no yata kanyum no gomdini tawrata e injila kere no windi der to annabaajor wala gadi jaakum gomdi adani o musa ande musa bil bayinati ujaaji feñudi thumma takattumul ibila refti jugiti don gari di rewetende min baadi ba makko wantum tayono zalimun on toñi hore mo nalla toñi don de wa idha khadna anta tumane men nanguno mi taakum sengodo e ahadi munni wa rafa'na min banti faakum sengodo mo attura fello ngo men ni khudu nange ma hataina kum konko men okki on be buwatin wondude sobe wasma'una no galu be jaabi hundum be jaabi sami'ina men nani wa sayna kon men yeddi bi mana be ni ka hundu ko men nani men jabi kono taybe somi ka bernde men yeddi men sali bay non Allah nanay kon ka hundu ko nanay kon ka bernde o windiri fo wasi be wolu ka hundu ko bal sami'ina ka hunduko wola wa sayna on ne yeddi dum don ka berde wola
ala dal wa shiribu jilla fi gulubim kada berde mabbe ala jilla rewu gongari ndi bima kafaru sabu ko be yeddi ko eh bulu bi saboni ma ya'murukum be kon ko yamiri on no iman ko gom nal mongal stay woni ono on gom dini ha gom na mongal yamiri on yo on shirku a gom dinal mongal boni ko yamiro in kuntum sallati ke mu'minina ko gom dimbe bulu eh in kanat lakum silatan ke on addarul akhirah galle den ka lahara indallahi ka alla bi mana aljanna on lahara stailata ni ke on khalisatan ko special ko ono je al yahuda an nasah ba ono inni on nata tayite sona e der nyaldi kontat tayoni o aljanna de galle lahara ko special fi mo min duni nas ko wori yimbe diti den kambe be tawaka modi fatamannaul mauta ra yele mayde de walo do mayon tunno yo e wala te aduna in kuntum salati ke sadigi na ko gogabo alla dali sede be fenay be yetta dai Allah hadi wonde be onada be aljanna walan yatamannahu be yelo ta ko mayde den abadan po ma fi honno bi ma kadama sabu ko be adniri kon aidi him juude mabbe den wallahu allahu alimun ko ando do bi zalimina tonyo be wala tajidannahum wallahi atawaybe sede hibe andi be mara mojere kala hara sede hibe andi be ardena golle moje atawaybe hara sonna si hibe buri himbe be fop yidude hibe buri himbe be fop lerude ala hayatin edo ngurnda eh ngurndan no welabe buri himbe ben fu wa minal ladina yamurdu bin ashraku shirku be shirku be ben kadi ngurndan no welabe buri himbe ben fu maye ngombe tawaka be fala ya waddo ino yelo ahadum goddo mabbe law yu ammaru ha do wureno alfa sanati ndubi wulure e hara Allah wurna ino lan ndubi wulure ko duwen ko be yelato Allah dali hala be se tres simple wa ma huwa on o wonali bi muzahazi ko lawoto do Allah minal adabi imore lat ayu ammara fi uri ndubi wulure wurgol duubi wulure ma duubi temedere wona essentiel ko may gol natal jano essentiel sawuri do duubi wulure anati yite haray ko initil sawuri do nyallal gotal anati aljanna e bi ko dabba kon wallahu allah basirun ko suti bi ma ya'maluna ko bin golude kon bulew man kana kala lati dole adu wan li jibril ko ganyu jibril fa innahu awala jibril nazala kan kon ko jippini qur'an ala qalbi ka berde ma bi idinillah e dunga e allah musaddiqan qur'an ko ne gonginde lima bayna dai den defte wonte be yeso mayre wa hudan ko ne pewal wa bushra ko ne welo welo lil mu'minina wonande gomni be man kana kala lati do adu wallillahi ko ganyo allah wa malaikati e malaika e makko be wa rusuli en la e makko be wa jibril e jibril wa mikala e mikal nati jibril e mikala be tawaka e malaika be tawa bal takrimat allahum ko teddi gol be wadi si inde mabbe den precise fa inna allah no allah adun kanko ko ganyo lil kafirin wonande he ferabe sababu nuzul de ayje do didi ko al yahuda mubi arkan lalo be landi mo lande yogaje so jabi ke den no are be andi modi ko gomdi ndo be gomdi naymo be yetto di ahadi ni eh na je ay majje be landi mo hin si inde al janna be nati ka al janna ko ndum be adato nyamude ne lado allah sallallahu alaihi wasallam jabi yimbe al janna ben si mayi nati ka al janna ko nyamete honnum be adato servede be nyama nela dal sallallahu alaihi wasallam jaabi kon wadi bi do sihino nanda e nene mum maano nanda e baba mum nela dal sallallahu alaihi wasallam jaabi eh tay dum do fo nela do jaaburi enele no be andiri no ma buri no be andiri no be andi wata jaabade dum do shona nela do kon dum jaabano e kon no jaabirano no juuti seeda wata heji de ka darso do en nodde e numero telefonji di mi jonni din mandare en ka tafsirji inshallah ray en wawa hum pitade benni modi joni men jabi ko anelado jonno heddi landal gotal ene ko mboni jippinde de qur'anare ma nelado may ko jibril benni ya ko don boni si tayno ko goddo gona jibril men jabayno kono jibril ko hal kibabirabe amen be men sali allah non jippini on sayde ayi da kala tawdo ko ganyo jibril ko kontor jibril allah kadi ko kontor makko lanni wala gadan salna gondi men jippini lay ka faade ma da ayatin ayaje bayinatin banginade wa ma yakfuru biha yaddatade illa alfasiquna shona fasiki be awa kullama ahadu yatuma kala kambe be ahoda ahadan ahadina badahu firato ahadin fariqun fedde gomin mabbe nabadahu firtai ahadin firato ahadin fariqun fedde gomin mabbe balskon aktarhum ko buri hewde mabbe la yu'minuna be gomdina walamma ja'ahum tuma kala ari be rasulun nelada min indillahi imudda ka alla musaddiq tale ko gongondirdo lima ma'ahum eden defte wonde ka mabbe benne labbe wonbe ka mabbe nabada firtai ahadini fariqun fedde gomin alladina imorde ben utul kitaba o kabe defte be feroto nabada feroto fariqun fedde gomin alladina imorde ben utul kitaba o kabe defte kitaba allah deftere allah jippinande den wara azhurim bawo mabbe kanna masik kaybe la ya'lamuna be andande ko gonga ta'ala ko be andi buri dum wonde den ko gonga ko qur'an woni ko faanda wonde be feroto bawo mabbe
kambi al-Yahuda wattaba'u bi jukki ma tatulu shayatin kun ko shaytan wujidi janga ta'ala mulki Sulaiman ila Musa nabi Sulaiman du woni bile yaga ngal de jukki dun do benni kambi nabi Sulaiman ko bilejo ko dun o jokkuno be gomdini dun do kambe dun gayna nay be hawki Qur'an haaji mabbe ala Qur'an subhanallah wa ma kafara Sulaiman annabi Sulaiman yaddali fasha hande ko annabajo Allah nelado Allah lando labdo fewdo nundo do walakin ash-shayatin sikoni tonka shaytanuji den kafaru won ko yeddi e fewdo makko lernde Allah subhanahu wa ta'ala jarribino lamu ngon jabita e jungo makko e mbere balde cappanay ko on say din shaytanuji keri on bile yaga Allah subhanahu wa ta'ala dali e yuallimuna an-nasa kanji shaytanuji din hidi janna yimbe ben asira bile yaga ngal o maamji lay ko ko jippina alal malakaini hore malaika e hore lambe beedi do di Babila indi leedi wetendi Babila dun ko nokkure wonde e der Irak Haruta wa Maruta ko ni woni inde mabbe den kambe dido kambe lambe ben dido ben bile yaga ngal jippina ben e hore mudu be non dido wa mayo allimani be jannata be andinta be tindinta min hadin hay e goto e tagore dengal bile yaga hatta ya bula hawe enama ta jangum bile yaga de inama na hanu ando menen do fitina tum ko men fitina ko men jarri babe yimbe ben ko men addiraabe do fi jarri bore gol yimbe men fala takfuru ta yeddu mi mana mo jangi bila yaga la rew yeddi fa yata'allamuna kambe yimbe ben hibe andino kambe al-yahuda hibe jangino min huma imorde be do lambe dido ma dum malaika be dido nokku gonu ardi e tafsir ma yufarriquna kon ko be sendi dirirta bihi sabum bainal mar'i hakkune neddo zawjihi e mudimo e wa zawjihi e beygumo wama hum be wonal non be darrina bihi be lurri dangal bile yagal fi kala hingal fori hingal dolni kon Allah subhanahu wa ta'ala andini en o takki don kadi fi yimbe tawhidi ben wata tawhidi mabbe on bonu Allah dale be wonal hi be lurri da kadi ngal bile yagal min hadin hay e goto illa be din la shona e dunga ya Allah kon non si dunga ya Allah on tawama be lorrayde bile yagal ngal no sabin bina lorra wada bile yagal ngal no sabin bina sonja wana ya gondin hawi am bile ala nyanne ala araya falji bile no wodi karama ko batin no wodi nyanne no wodi Allah no jarri bobe kadi de gayna haju few ko woni ko ya gomdin wonde be wawana ma sona ko Allah hoddiri wadete be wadantama kadi sona ko Allah hoddiri a hebay ko ya holo dum don kono sa na ya hebu imana ha wonde be ala ma be wata lorudi araya falji seeda eh wa ta'allamuna hibe andino hibe janga ma yadurruhum kon ko lorata be si be jangi wala yanfa'uhum nafatabe kadi e si be jangi wala gada alimu gumdi be andile kadi na si ganda la man ishtarahu kala suru dungu bile yagal kala jangu dongal bile yagal ma lahu alanamu fil akhirati kala hara min khalaqin imorde gebal mojjal na wi gol alanabe imorde gebal gebal no to be mari yite gebal bi mana imorde gebal mojjal wala bi saboni ma sharabe konko be sodiri dum am fusam konko be wattitiri dum wonkeji mabbe di lawkanu sinno be latino ya'lamuna be and haray kambila yagal do kari no mari qissaji no mari riwayaji dududi no mari tafsiriji dududi si di seldi ma si di sellale wallahu ala wa alam wi ama ngalbila yagal ko fewndo annabi Sulaiman woni ko janga e fewndo e der balde cappanay de o perdi de lamungu e sabu hurundare makko den ka jattano don sababuji jattegol hurundare den kon dum adinde jatta ko non den jattira kon o perdiri lamungu en aroya yon bisa hella ka suratu sade ka suratu safat ka suratu saba ileto en hewto yadun insha Allah yalla newina en hewtu gol en labbino yey ton developing e donc ala kulli hal do ko fendo ka o perdi be lamung nere de balde cappanay jinnaaji din yetti enterimo on bi mana di asiri lamungu e der de balle cappanay conseil di windi o mbile yaagal di sakiti di jonni jama on ko jama on janga ngal mbile yaagal non ko honton asili magal honno ngal hebori très bien o yi qur'an confirmi wonde ko jippina ngal ka wonde wa ma unzila ikun ko jippina alal malakaini jonnon ka malakaini do wobbe na ko lambe dido wonnobe babila dum ko nder leedi Irak hebe wi'e Haruta e Maruta wobbe di inni ngal bile yagal ko jippina ko hore malaikaabe dido tigiri Allah subhanahu wa ta'ala jarribi be be arka leedi jannugol jama on ngal bile yagal kala wakkilido bewde kala wakkilido malki sede ya yite yo aro jannangal kana si ala baredo tabe jannu goto haabe halana mo na ko dabba wona ko du'a jangede Allah subhanahu wa ta'ala gisamu on juuti seeda wonde o wadani be redu nyamaindu o wadani be awra haton jinowo e sonna
be arai ka leydi ga be nyalla ga be janna dum kekide be janga ismullahil azam be ya be hotal kam ha nyande go der ko be jannata ko sonna jela ba do webiti yeso mabbe be akiti kala ko be yoki be enele o do on be be heba mo be gerde e makko don ha o inne enele stay woni be hebay mo e arai ko be yarabere be wakili be yari o jabali o salti o inisi be hebay mo ko be awa be wara wonki be wari wonki o jabali be ni ko rabbi di kom be gerde don ha stay woni e be hebay mo ko yo be jannumo o ismullahil azam ko be jangata be jabaka kam be jannimo bay faale sonnaaji on hino e mabbe be jannimo o ismullahil azam o jangi dum do o wi o wiro ya kam o wiri ha e nokkel alla halke mo kanko sonnaaji on wonti de ko de burde jalbude wonti hodere jalbunde tafsir ardini si selli awa si sellali awa amma kambe dido e hande kadi e be ande be bonni ba hewti kikide be ni be jangu ismullahil azam on be yawa be jangi ha be gayni gabi tanji din wirali be yawali be ande be bonni Allah subini be lette aduna e lette la hara kondum burani be subi lette aduna ila do ha nyande darngal dari be ni e tafsir haray be lette de hibe modede ka der leydi ga hebe sonjede tan hibe lette de ton wiyede daragol darngal lanni hara bakkatuji mabbe dilanni kono no yide ngandi aya no hari ka suratu tahrim leeto wonde enele malaika ben la ya'suna Allah ma amaram wa yaf'aluna ma yu'marun kambe be yaddata Allah ko Allah yamiri kon ko duwon ko be huwata donc e tippu de on ayato enen en jabata confirmude dum do wonde ko malaika be Allah jippini bile yagal e mum yo be jippo ka leedi ga be janna yimbe be bile yagal ma dama na hunde moddere e wonde kadi Allah wadani be sahaw be nyama be yaray be rendai e sonnaabe e be yi sonnaajo be zinugol mo yani e wonkiji mabbe din ha dum posibe be yari be itti wonki maadama qur'an no inni malaika yaddata Allah yaddali Allah enen en jabata determinude dum don wonde ko hore malaika en jabata dum don enen en innai dum do ko e hore lambe dido gissa hino juuti en waaway rabbe dino dena ka haqqillaaji meden in faaw Allah dali wala wannam harabe tagore ne fon ko faanda do amanu be gomdin no Allah watta do be huli modi la batubatun ko baraji molanaade be bayno min inilla ay modde ka Allah khaydum ko dum buri mo ila kanu sinna be latani ya alamuna be ande kono be anda ya ayyuhal ladina amanu kono e gomdin be la taqulu wa tanwi'u muhammadu wa tanwi'u ne lado ra'ina ayno me wa qulu wi unzurna ndaro me wasma'una no sabu taw ko be faandi kon ka ra'ina do ka hala arabu ko ndaro men kono e lukhaji go e lukhaji mabbe ton ko puttino men ga njofojo ame puttino men ga Allah subhanahu wa ta'ala wi yoni be wola ara kambe ko be faande te ka der berde mabbe ko njofojo ame dum no correspond e lukha go e der halaji mabbe din ton ta non arabu ben ko nanata ko ndaro men bay non Allah no andi kon ka berde wi ni joni enele bayra ina andato ka arabu ko ndaro men unjurna andato kadi ko ndaro men unjurna on non corresponda e hala bonka e hala mabbe kan Allah dali inni jonta wiura ina we unzurna wasma onano wa il kafirina no dan hefira bin adabul lati alim musri ma ya waddu alladina andi golen hefira bin e shirko bebe wana be yibbe men wata hunde wondu en e mabbe Allah dali ma ya waddu alladina yelo ta ko ben kafaru yiddu min ahli alkitabi modde himbe defte be walal mushrikina wana shirko be kadi be do di do kadi ta ko an yunazzala de jippinte alaykum e hore mon onon julbe min khairin modde mo jelam rabbikum modde ka jomu julbe ben se hebi victoire se bi nafa se bi nema aduna ila hara ande al